an hali yide jarak ko an andini mi debbo kanko yiɗi ko ɗum heɓat mi meeɗa andude ko ni wayi mi meeɗa sikkude basal so wari rewaten ko serabi resam nawon galle bammo. Assalamu alaikum. Gise lom nani gise ya fala kes ki moƴƴani wa umma no fewi no banda ci non mi famani ma joni ala mi famani ko jodo ci jangol nar sandal do ya ayayi wonat gollo jangol odo hay wonbe der frigo kay mi suba min joni yalla ya fami dum do salam kay ne ferta wala 10 heures dule mi ala wal ay neddo sa totama hoolare e legal andu ko to hoolare si holden hoolare si an jangol fuddi joni ada woyto kesi ada woyto ganda hoore ma da yaade jama ada furton yaade gorko Allah wiima ko saanani assa hade laafu o arde ko fa jam dum go sa dépend di climat ko tuba wer ko sa dépend o climat joni yaade joni ya hobe jumane limode ay joni dal siya marok siya tawala no gorda gis ar silli no mbadda e bonadu no ina wonda no mbaddo ne ko halte ko mara ko komera nanum bier dum ni ne komera ris walla menda hol min kay nan min juga be manda ko corona virus be def dum non tan jakkudo no mbaddo sama no gorda marhaba sawa gijam si ko tawi koyngal leeli won hunu ko leer sel donc non ndiyan sel addimi do ko projet men o projet projet men kolon projet ci ami ka bisi ko so wi projet na fam wandi an ko tuba ko wona persistel la wona persistel ay neddo yo do ko nan pour deuxième femme voilà hande mi pari ayami kam dem akun ma jom mi pari ta pari mi pari sa parani mi pari Allahu akbar ne sella mbarodi yo hande non so yidi o feexo so yidi o wulla so yidi dum do kono hammi hannam ay min ko ni ngin me gorko mi hannam min no mbaada ni mi welimi merci gisi kadi min handa tifniri kam tugago men koy ndeysan a tifniri kam belel menen belel taf won sa 1985 eden pette bal acci dum woro eden pette den no équipe sammallen daw ko mbawi fiyede non sammallen fiiden be tali bi jowo be mi ko mama kabe men hore nen darida biida be hay kambe fu be nejjeedi gise wallahi dari sans bela wecci ko to be jogoda wecci mele bi tawi ko jaado jerni voilà ko jaado jer do non ngin wiide makko alay so kan kadi projet o timmi ala hande bi mari ko kasara haldi en boydi wadde ganna hande kasara délibération hande woni délibération mi hannam o tikka walla o ƴeew ko waɗi kadi andi ko ɓuri heen weldemi caggal a haaldama hananirɗam ɗo joni haalde makko hay hunde woto kewto haaldade am so ari noon andinmo affaire nde min kay sinno ko sagam ni kanko o ɓoynoyi oui est ce que mi envoyé tam vocal ni mi envoyé tam vocal ala ɗum hen mbaɗa fu ala ko wiire ko bandanos mi accita mi envoyé mo vocal ko e cangol fof ko maayi faati o monare ala ɗum ko bandanos envoyé mi si pour tan o wasa bettudemo oɗon gisi accudeni ko envoyé mo jam ɗum o kala ni accu a waran joni bandanos tan mi envoyé mo tan jam ko faynatako ay ɓiɗi gisi o pour ala yo bon gisi ala jiɗen ko moƴƴi gisi hôpital en jiiɗa bon jiɗen ko moƴƴi ti fadna ken haalnoɓe mo ken haalnoɓe kono jam o waɗa fat mi envoyé bandanos mi envoyé vocal bandanos wat sese aɗa andi ɓe mbima mbaɗude sa felti aɗa songa woto fat goroyde gondi ala taw ma ɗo ndima ara jen tonguyen mbaɗude hiiɗi tan ñamat ɗum ɗon ko garowo gisi oppuna envoyé si wattete andi si baddam dama si gisi wona ko min addema projet o wat mi haytat yalla wala wona ko jiɗɗa tan ko haalandema fat mi envoyé nam vocal ko woni wonana ko jaade jeere fat mi envoyé vocal jeere ene wawi o leelo toon fat mi envoyé tan gisi gisi fat mi envoyé si gisi coɗɗo tan si jam o warta a fat maɗam vocal raki no mbaɗa aɗa selli jam woni ma aɗa selli min e gisi joddiɗo en pour yidde haalandema tan ɗe balle fof holko min jinno haalandema hol projet goto mumin jogino min e makko ayni projet o noon woni komi jiɗɗo wadde
ha tan no gadi do wati deuxième femme pour kar hal han ma haade ko padda jom wona min ha wona mi waɗata deuxième femme pour kar hal wonde ko leeli laade an fa waɗata deuxième femme deyo leeli elle barɗo hoore haalan mo haala ka sa wawa ay min wona ni gandude mami asi si min wona ni mbaɗen cuba jo e jon ha so tawi wonno mawdir sa tan ganda hoore maɗa foti si gorko yo jogo wonki anare hinji eyyi min jinmi gorko yo jogo wonki ragi sawa mi salminima laade mi juurima men mbaɗidiri seeɗa sawa ewa gonminimo galle maɗo joni wona mbiɗen ɗe galle maɗo gonen ɓe salon maɗo wallahi la mini si joni adduno kam ɗa ko jaam min jewji min si min nanodiri so Allah jaaɓi inchallah rabbi so hande tawti emin jiiɗi wadde feere si humanatede femme esi miccimi omo wonde probléme hoore omo wawi heɗat toon fokkalo tan o yane jeere ɗum min o hersinami toon walla ala ƴetto so yane jeere gaddu hen o waɗa addam ceggadir walla gonga man si an ɓerde mane ko wasade si mari ɓerde mane ko wujjanti wonani wujjamo pourtant mboɗo yiiɗi haalandema de mboɗo yiiɗi haalandema ha ɗon wawi wadde a suusa min mboɗo andande min e ma en petti ara andi min ko toujours ɓerdam nde ko suus ko an ɓerdema nde suusam ala wona hande de an si ndeɗo waare nde joguiɗa kay kala jiiɗo mo kam ma hokke cer kam mbima an kam mataw kam a hulani galle ma hulani ma min si ko ɗum kalandami joni min projet tawɗami ko gallam wonde projet aɗa projet ma a nanni projet ma hay koto wawa joɗin projet ma si galle na nanguiɗen mara ha ɗo hen aɗa ɓiya e joni gisi fat wona min kam mbaɗa andi komi gorko muulata hande makko woto yaltini hen jaran ngal yaltini hen guila widemo ka gemmuɗomi omi gembaɗo min haalan tan min ƴetta responsabilité an ƴettata o total o allo mi salmintama ko juste tan pour yidde haalandemo min mi ƴetti décision ala ƴorɓiɗomi ala ɗumminɗomi mi ƴetti décision wonde mboɗo waɗa deuxième femme mariame ba ñannen nawlirama ɗo est ce que haali ayni goɗɗo nawlirama ɗo est ce que kaali ko an o ko mbiyata aɗa ɗumɗini hen aɗa holle hen ɗum ɗo cikka an a diwi nawlide hay debbo président nawlirte nene nawlide an mbiya a nawlide haala yo dañat fere bange ma nan oto ɓaƴam hen bange nan ho mbaɗa tan mbere si madame si no mbaɗa gollade jeewal ɗen jeewal fayi no mbaɗa tan mbere machallah ko noon de neɗɗo de yo jogo wonki gorko kadi ne jogui droit jogade wonki eyyi sa yiiɗi wadde ko jiɗɗa fof wadde eyyi ko an jogui manoɗare la parole de ko mbaɗɗame ɗum a sabarma on ko mbaɗdatmi hen branche nam ko descens jokkit vocal ma wawma jokkit vocal ma ko an kadi jokkit vocal ma haal woni ko boɗi ɗum taweɗo aɗa ñaama huɗo kone nini ɗo ɓe mbiya mi ñaama baba galle an hersin kam baba galle kala ko weltinata e gorko mbeɗemi hen baba galle saɗa nawlir ko ni kaliranta kam ni ala ko ɓuuri teddungal yodde e aduna hol mbinoɗoma hande sa haalninomi mi ƴettatano kumal ngal fof mi watta ɗum ko min jeeyi mi addanoyma baba galle hay wutte moƴƴo mi ɓornaki sababude ma mi yiiɗa giƴi en datma mbeɗa mi fewni gallo haala foti waade ni mbuɗuma memani ɗo mawni wallahi Allah an das an yeli mine mokkodi baddi ala koy mbeb an kala jiilotoɗo sehil jasɗo bandiraɗo jasɗo ko ala koy kanko an ha tengte wuttuma ɓorniɗa ko buuɗam hersira lanema ɗan ɗo ñande nde heeli ko min sonnoyma ala gacce ayni aɗa yaha ara ƴorɗami aɗa yiɗi seedude sukko Allah seedi wona ciagan anani mi nananimo hen kono min kam ne mbaɗanno mi nawlimi ndew so Allah mi wata kaljiɗmi kalami joom suudam ñande hen kam o yani crise ni ko aɗa bettimi an min kam an aɗa bettimi mi anda holi on mais aɗa bettimi nawligo harmani bonani mais kala ko jiiɗon e aduna ko teddungal ala ko ɓuuri teddungal welde kadi mi yinomo yo a haalinami haal teddungal ko woni hakkude men ko jewtaten ko mi wima min ala ko ɓuurmi ande e aduna so wona suuɗede haalana sa haalni kam mbeɗa wawi wonde place bane debbo mbeɗa wawi wonde place yumma mbeɗa wawi yaade ha to debbo to mi ñaago mi saɗaki nawlirede ida firista ko ɗum tagui
o kay omo yiɗum mi andi o hulani nawli joni noon hankandi haaldama nandirama so Allah jaɓi min mbi ko so hande tawsi ala inchallahu rabbi gisi mi rapporti ala rapportake wawa rapporté jarani rapportude wona ka kaldaɗa aɗa nandira aɗa suusi aɗa hattani aɗa wawi kono andu kalde pinɗa dépense ma to dépense ma ga ko an jogui mi hulani nawli ko addumo ɗo min mbadda min e makko ha saf sap mo towɗo jeg pire mo andu gallo wona si jogui ɗum kono wattanno mbaɗani noon ko jalta an ɗum fof han nani si ɗum wan wonɗo ɗum fof han nani ya wonde so tawi madame marie wonde min mbaɗa ɗiwi ƴir payi ballagal tumbaɗa sadio aɗa weddo balaɓe le nanɗo diwowo ne sajiro sofru madame mi yurmimo kono kay so wona ɗum min aɗa andi min kom ay nen o jaɓi an tan waɗi no wori ala ko muhimilla résultat final o jaɓi o jaɓi walla jaɓat jaɓi ko jurmi jaɓat so wona ɗum min o jaɓata te min mbiɗa kaɗa yennami o ari o dari mbiɗa ko min yawat si mi wondiri Allah noon caggal mbiɗa ko min mbaɗi min no rafi waɗata ko waɗanimi ko ene sodnami comkino ene somi lonam komi miyob somi komi gomɗo ene waylanami lonne gayna mbiya ko aɗaninami muɗum min noon mbiɗen banggue makko min ɗo mataw lepparɗo mi jaɓata jamme goɗɗo sodnoyam tigui dege min hol wawi sodde tigui dege aɗa sumine lama kono noon min kam an kam manna wuli mbiɗa kaɗa waɗere haftani joni somin faami ka adversaire ka adversaire nga en natti juuɗe men équipe en adversaire ala min alay sago jehel var en mbawonde adversaire ne peta sene peta min mbi nata mbi laaɓanimi mi wasi ade var man ya var min ƴewoya joni gisi ala probléme a jarama Allah jarama aɗa wawi yaade fuutirla kane galle eyyi ala probléme mami fuutirla kane galle ma kono noon kam raki kam min woppirta ɗum ni reki ko siilam so Allah jaɓi e nde won noon infiré ma nen ɗon kam ne leppaɗo reki ɗo eyyi Allah kam so tawi Allah eyyi eyyi somo leppino maafe leppino leppino maafe ko ani kawasma ko mbaɗa ɗon no tantowo tehoni so yiɗi ya tan ya aɗa bakka jaam noon ya aɗa fi waare ma walla boro siras mbiya min aɗa yennami ya min aɗa yennami ya nde wande ñahaɓere ya balwol ma wayno nawdiri raki noon hulani nawde ɓuɗe ya mimi mbaɗo jeeɗi ti ti an no jirmami an gisse raki ko gisse aɗo ta aɗa gisse no mbaɗa fewlude ni ya taw an aɗa wawa waɗi ɓiɗɗo ɓiɗɗo ɗum noon wadde yo Allah wallir jellal ko an haali yidde jaran ko an andinimi debbo kanko yiɗi ko ɗum heɓani